TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten sayamen Fulɓe TV wari kam ɓamtawolde men Fulɓe TV wari to men. Ok, hande kadi eɗen tawe ɗo e Fittu Mansa hande eɗen ɗo gonde jomaɓe programme ɓe sukaɓe ɓe ganduɗa kamɓe kadi ɓe tinni e programme ɓe ɗum noon miɗen jiiɗi andude hande programme mo ganduɗa hande jemma mawɗo mo ganduɗa e Fulɓe TV ari ɗo e nder Fittu Mansa ɗum noon en tawi ɗo cukalde lamɗen ɗumen fi programme o. Adama Sow Adama hono jiiruɗa programme o hande o pour hande e ɗum woni Kawral Fulɓe Afrique. Programme no jiirumi mo programme o noon ko programme mo belɗo bo. Ok, hande kadi en jiiɗo oɗo kadi mbawi lamdade mawɗo a salminama. Salmitama anne. Onen jam tan gonɗa? Jam tan. Hono mbiyeteda? Coumba Touré. Coumba Touré. Coumba on jiiɗa programme o hande? Programme o kay no yirmomi no pari yarude yesso. Eyyi. Ko ɗum waɗi ha hande min jii oɗon tawde ɓe sukaɓe oɗon pewna oɗon gasa ɗe gayɗe? Eyyi ko pour meɗen beltano pulago musique. Meɗen ɓe beltano min fewnita programme o pour o wela. Eyyi. Ok, hoɗum mbawɗa wiide Kawral Fulɓe Afrique? Kawral Fulɓe Afrique miɗo ɓe salmina no doole wona seeɗa ko hande woni first time a yigol Fulɓe Afrique eyyi joni miɗo on salmina no bete. Fulɓe TV kana ko hande woni first time a yigol Fulɓe TV miɗo daara minne mi waɗa ɓe en joni mi daara hoɗum woni golle mabɓe ɗo kono mi fuɗɗima yiide seeɗa golle mabɓe ɗe. Hande kadi en keeɓiɗo organise aɓe ɓe ɗum woni hande e nder Fittu Mansa ɗo. Ok, mawɗo a salminama. Mi salmitimama on. Ok. Sa mi weltima e golle moɗon he par ce que onon ne hoɗon darani pulagu o te hoɗon ganda he leydi he dal so mi weltima hen mi weltanimama kadi Kawral Fulɓe Afrique naɓe par ce que hande kamen jokkodiri he fittunaɓe ha ɓe mbawi addude ɗo oɗo programme. Kombo artiste no arta ɗo hande? Ko ɗum woni Mbarodi Samedi ɗum woni Suka Jikke kañum e Sista Sofia on ɗi immora toon to Sénégal. Eyyi ko ɓen garata ɗo hiiro. Ok, hoɗum kalanta hande fansi ɗi hande? Fansiji ɗi kay mi haalanatɓe tan yoɓe nanggu ha tiiɗa par ce que hande artisaji ɗi ko artisaji mawɗi kadi koɓe baroɗe par ce que ɓe darani pulagu o kadi ɓe jiiɗi pulagu o te ɓe jiiɗi ɗo nder saare ɗo kadi ya. Ok, kono woni organise haɓɓe? Ya, ko min woni organise o kañum e Ibrahima Diawo ɗum woni o bonɗo to kamen goni organise ɓeɓe. Ya, min ko Samba Diawo mi wiide mbimi jama o de yoɓe nangan ɓeɗo Fulɓe TV télé mumen o par ce que ɓe balli leydi ndi kadi ɓe balli pulagu o kadi te kadi ɓe darani leñol ngol no fewiri ni ɓe balli hen ko mbimi Fulɓe ɓe tan kala ɗo pullo wawi wonde yo nanganɓe du'anoɓe golle mumen ɗe mbawa yarude yesso. Ya. Nani ko ɗum wonno Fulɓe TV hande ari ɗo e Fittu Mansa hande noon miɗen tawe ɗo e programme o ganduɗa Kawral Fulɓe Afrique waɗi organise o programme te noon kamɓe jondodiri juuɗe kamɓe Fittu Mansa naaɓe hande noon miɗen ɗo ground mabɓe ɗo kulle affaire hande weldinde jama o hollude yimɓeɓe cosanne aada ko Fulɓe TV immi gila kombo ari ha ɗo hande kala palaɗo yiide rek ko mana golle Fulɓe TV ɗe watta rek Fulɓe TV mbawa minen hebde live mbawa minen andude golle amin ɗe hono jartare nder leydi Gambia. E hande kadi nene ande ka jeeyaɗo e nder saare ɗo Fittu Mansa ɗo haala minen fi saare nde. Saare nden no weeli no moƴƴi no ɓe ardini no moƴƴi no programme no moƴƴiri min faala programme yo moƴƴi arɓe ɓen hewtota e jaam ara e jaam hewta e jaam min heɓani tampere ndefu ngun no waɗi ha moƴƴi min pitti min lawƴi miɗe welti kadi moƴƴa puy programme Fittu on eyyi ko komi toroto ko yo moƴƴu o yawta e jaam eyyi o moƴƴa Allah okka en cellal e balɗe okka e weltare min ko Kadiatou Lamarana hande kadi minen ɗo e Fittu Mansa ko ɗum wonno Fulɓe TV ɓe garino ɗo ɓe daari ɓe gari darde rewɓe ɗum woni defoɓe ñammi ɓe ɗum woni fedde Fulɓe Afrique e rewɓe ɓe ganduɗa jeeyaɓe nder saare ɗo ɓe ko ɗum wonno Fulɓe TV télé mo ganduɗa ko télé ji ɗin télé mo ganduɗa ko o tawatama hollu fof ɗum noon min calmini kala daaro minen Fulɓe TV.
Voilà, assalamu alaikum daroɓe Fulɓe TV komi musidɗo moɗon DJ Yero Taxi FM promotion hande ko minen goni ɗo e nder fittu noon hande sa daari ko kawral Fulɓe Africa are wadde ɗo programme mo ganduɗa programme molnaɗo mole en Gambia ɗo hande noon min kawri ɗo e artiste mo ganduɗa kankadi ko artiste international gonanɗo e nder Gambia ɗo biyeteɗo Suka Jike haala min ko hombo woni Suka Jike. ko noon tigi DJ Yero a salminama a weltanama miɗo salmina Fulɓe TV kala mi salmini on kala mbo jadata e mbo gollita ay dow muɗum ko saabi hande nde ñalande ko kawral Fulɓe Africa woni ko addi en ɗo o wi ko loncin cuun mo mbaɗan min ɓe ko ɗum ɓe mbaɗa garani kam ɗo waɗande loncin hande e nder fittu Fulɓe. So ɗum kalanɗa fansi ɗi hande nder o jemma gunaɗo mbiɗa haalana fansiji ɗi rek mbiɗa yaltini album mo ganduɗa mbo meeɗaka nane haysi mo nanama ne mbo meeɗaka fijane hande ko ɗo min pijata mo e nder fittu Fulɓe min mbaɗat ɗo ko fille jamma gonga ɗanaka on mbiyama fansiji ɗi mbiɗen moftani on ko heewi woodi kala ko arta mbiɗen golla album ji no gandirɗon ni Suka Jike ko suka jooma jikke kadi mo suka mo ganduɗa ko international golliro e talang mum wona ɓattiɗo goɗɗo wona ɓaariɗo goɗɗo. haala minen Suka Jike ko hoto jeeya e nder Gambia? min mbiɗa jeeya Kibiri leydi Same ko toon jeeyami ko ɗon godami CRR. haala min hakkude ma e kawral Fulɓe Africa ko ɗum waɗi ha jaltinanɗa ɓe o morceau belere ɗon? hakkunde me kawral Fulɓe Africa ko ɓe natinaɓe groupe maɓɓe o jiimi golle maɓɓe ɗe dal ɓe tindina ɓe pindina ɓiɓɓe Fulɓe kala ɓe gandina ko woni pulagu neɗɗo ɗa yaade dula goɗɗo fonko ko gonɗa ko darmi min ko ɓiɗɗo pullo tawmi ko mami tawta ɓe minen mi tawtiɓe mi nimsani hande ɓe gari ɗo ɓe mbi ko sabunde am addi ɓe yaaɓe gari e jaam yoɓe kooɗe e jaam kala ɗo fansi wawi wonde walla kala ɗo fansi iwri walla ɗo fansi nano kam ari ɗo e jaam ya hooɗe jaam. haala men duuɓi jeel puɗɗoɗa e maɓɓe? duuɓi jeel puɗɗori maɓɓe koto woni ko min puɗɗodiri toon to Kerewan Samba Sira min jeehi Kersulel min mbaɗi toon kadi finde minen dongo daraji ɗum ne kawral Fulɓe Africa mino weltaniɓe no bete. so hande ko ɗum joganɗa hande fansi ɗi hande nder o jemma ɗo? fansi ɗi mbiɗa joganiɗi hande hunde mawde dal fansiji ɗi mbiɗa joganiɗi ko ganduɗa mi hersintaɗi siko hande siko jiɓɗi mbiɗa yimmi ko ganduɗa so ɓe keɗima rek ɓe beltoto siko gaɓɗi kala somi ami rek kala ɓe beltoto mino yaada e boji am ɗi ko wiyete Prince Pipi walla mbiyen E-boy wondude e bobo konngol on ko miñiragal am cukalel kono mbo yaltini hande sombo ganduɗa aduna foof so heɗimambo rek o jaɓat bobo konngol iɗo mbiɗa yiɗi mbanna gokka minen acapella hande min ganda exalli hande Suka Jike i pare nder jemma o hande inside nder fittuɗo ko jamma gongaɗana ka nder fittu Fulɓe horo Fulɓe TV DJ Yero a salminama ya komi Suka jooma jike temi yaada yimɓe jike ngare jehen fittu Fulɓe fittu yo mbimi yo mbara go hiro fillere hiro mbimi fillere ko cosaan e aada mbiyen Fulɓe TV min beltimama yo hay goram ko noon tigi. yes ko ɗum woni Suka Jike hande oɗon gandi mbo heɓane jemma international live en fittu Fulɓe te hande noon minen Fulɓe TV miɗen tawora hen nder on jemma mo ganduɗa jemma go ɗanetake hande oɗon gandi hande ko lu tefilede kadi watte ɗo hande kadi mbawen salmodirde bosaji maɗi.
on calminama onon fof on jettama onon fof no wawi wondirde tan dal diwani ko suka jikke wi ko rek so miɗen jetta Allah miɗen jetta onon kala minen kala wodi ko men gimmani eyyi hunde kala ɓe mbi si tawi noon mawɓe fulɓe no mbiya a yiide hunde e annande hunde a tawede ɓuuri ɗum a fillade ko ganduɗa a tawaka a fillade ko tawiɗa ɓuuri ɗum ha e dow muɗum minne kala mi immani mama affaire de artisagal kono ko suka jikke woni ko immini affaire de artisagal mi ari mi bokkodiri e makko minne miɗo faala wadde golle ɗe so miɗo yiyano wattani miɗo nana kadi golle makko ɗe miɗo yiya golle makko ɗe because gila o fuɗɗi ko minen ɗiɗo gonti eyyi o beltanama mi indema ko Djiby Ba toɗo Kibiri hoɗum jiiɗa e suka jikke suka jikke ko koto am ɓeɗen jiidinene e baba mi salminimo anni hoɗum ka artiste walla ka gammo komi gammo kanne komi artiste ka artiste a yimi musique eyyi a yimde suka jikke eyyi waɗa men ɗo akabela seeɗa mi dara fansiji ɗi dilla ɓay boba kongol dilli fansiji ɗi luuka ɓay boba kongol ari fansiji ɗi kella ɓay boba kongol naati Fulɓe TV mi salminiɓe ɓe jettanama ɓe juuranama hande miɗen ɗo e nder fittu min kawri ɗo e artiste mo ganduɗa ɗum woni Sister Sophia hande noon o hewti nder fittu ɗo ɗum noon wandina en ko hombo woni Sister Sophia ɗum noon a salminama Assalamu alaikum musidɓe fulɓe mi salmini on mi yetti on hande mom minen ɗo ɗo fitti fulɓe piwi ko nene goro dal wa hande min gari ɓe darde hande bon concert o yo mbara ɓuɓara mina arde gaji ɗi gandiranta woppopopo gaɓɓiraɓe mbatta gaji baɗɗi dof wawa haala min ko hombo woni Sister Sophia bon min ko Sénégal mi woda bon inde vrai nde ko Safiatou Boiro Sister Sophia ɗum mom fof e andi hoɗum woni sista sista ko mo anglais ɗum woni miñirawo walla jaja voilà ɗum wiye woni sista mo Sophia o ɗum ko prénom am mo inde am nde Safiatou o mi itti ɗon waɗi Sophia eyyi so haala min hakkude ma e jikki hakkude ma e kawral fulɓe Africa bon kawral fulɓe Africa ɓe ɓooyi kam noddude programme mais Allah hawrinani après non ha Allah hawrintini ɗo woni demba me haaldi ɗo ha Allah hawrintini ɗum par ce que hunde ko Allah ñawara Allah noon waɗi ko waɗi o ɓuuri moƴƴude mo hoddiri noon ko hikka te ɓoy min puɗɗi haalde programme mo hoddiri ko hikka te ko mo hoddiri kala ko ɗo fitti fulɓe fitti fula voilà so ko ɗo woni first time premiére arde nder fittu ɗo walla arino goɗɗo non ɗo woni première fois mino ara ɗo mi meeɗa ɗo arde mais mi yilima Gambi meeɗaɗo yottade sono jiruɗa hande fansi maɗi hande ko jaɓɓo ko ɓe jaɓɓima ɗo ko yidde ko ɓe jiɗɗima ko vraiment wona weltare hande kay mi welti ha ɓe mbaɗi tiset ji ɓeɗi belti ɓeni piddi ɓe jaɓɓima men teddungal waɗi mom ya Allah yob jikke nak billahi min beltima amin c'est Sophie haala min hitande puɗɗiɗa musique seeɗa min paama fin 2018 mi fuɗɗi musique mi fuɗɗi kombo morceau ma noon guidduɗa accide kombo guiɗiɗa accide e nder e kariya ma e morceau ko kabo on ko giɗo ɓernde am nde arɓatom ɗo ko an tan mi faala ko an tan mi yiɗi jigongol hey ardani jamma sombo yiɗima mo larta jawdi mo larta ngari ko woni premier am son kadi e solo haala min hakkude ma Real Jo ko hono wonirno seeɗa bon hakkunde am Real Jo min jaadi duuɓi jeɗɗi ha jeetati minen jaada ɗum woni 7 ans voilà minen jaada mais andi ko ni wayna dewgal ni yimɓe kay wondi han ala wonɓe mbaddara te ɗum ko hoddiro dal o hoddiro par ce que yimɓe on jaadat ni han souvent hay dewgal on wa heeɓi dewgal tan bongal mettat ha wanagal iwan ninni ñande Allah hoddiri hangal iwa ta ono jogodi ɓiɓɓe a waɗo kala ko non wayi a wondi e neɗɗo e groupe han on baddi han on giwda on bon arani groupe pour ta on basra waddude walla ra an kam ko garda définitivement ko ɗon gonta forcé a yaltat ɗon
voilà ko ɗum woni wurde nde ko ni woni wurde so joni haala men ko wattu mo gonduɗa he Real Jo e Real Jo e Jo ɗo gonirɗa ɗo ni ko hono ɗum ko est ce que waɗi différent quoi oui waɗi différence kay mino yii hoore am hen normal depuis mi yaltito Real Jo ɗo mi fuɗɗi andude musique am o hono yara hanin dal ne mi woni gure makko rode bon mino yettambo par ce que o andini kam aduna o holli kam par ce que min ko Dakar mi ɓurno joɗade mi waɗanno musique ko toon mi joɗino mais ko Allah e muɗum mi anda fula duɗo partout ko Allah e Real Jo ɗon mo mi wonanambo seeɗa mais ɗo kay depuis mi yalti toon bon mino yii hoore am e musique he mi wondi e muɗum manam ko Real Jo nannanoɗa minen mbaddanno sonji mais depuis mi yalti toon min kada mi andi ko hoɗum woni dal waggol groupe hoore mum carrière solo mi andi ɗi moƴƴit ndekete waaw par ce que groupe ji ɗi hande wela janggo mettate a laari han ko tampere nde ɓurta hen hewde a heɓara yurmede aɗa jurminoɗoma roon voilà min kala nan ɗum tahi ha mi yaltiro mi ari mi waɗani min kala hoore am par ce que a yeehi ɗaɓɓoyi han ko a falte naftande jinnae maɗa mais a yeehi ɗaɓɓoyira wona a heɓara ko naftanda jinnae maɗa ɓuuri han powroɗa donc gonga so hande Sister Sophia haala minen comme staff est ce que aɗa jogui staff ji ha staff ouais bon mino jogui staff kay mino jogui groupe staff hono on wiyete groupe staff mi jogui groupe amo staff o comme aɗa jogui manager comme balitoɗo manager mino jogui moye vibes est ce que aɗo arde makko ɗo walla o wani arde non mo wani arde ga mais min jadda programme ji min jaari ɗon ha Saint-Louis mo yahay kanko woni producteur am mo kadi kanko fiyanta kam sonji am ɗi ni ko hombo projet joganeɗa fansi ɗi o wattu projet wulɗo pit moye ara nak Sister Sophia aɗa andi noon no mi sikkiɗan kono bedirɗani ko noon musique mawɗumani because aɗa andi Gambia na e mom ɓe kumpama te kadi aɗa yiɗa ɗo no bete te gila o programme fewndi yimɓe buyi fayda dal woni dal wonan ɗum e weltare giwa ɗo woɗɗi fima adda ɗumen ɗo hono mbawta ɗumen yobde e hen ɗo kay mon ko mbiyatmi tan kala garɗo ɗo e jaam ya Allah nattu ɗum e jaam eyyi ɗo kay ya Allah nawru jikke ɗe yeeso ya won kala rami mbatte ɗum dula goɗɗo min kawra kala ta ɗon kadi ɓe welti mino welti ta mi hersani ɓe kersani kam hoɗum guitanɗa en Sénégal gandanɗa e nder Gambie ɗo subhanallah wima ko wuli pit hande ɗo yombara ko wuli pit Sister Sophia ɗum torta ɓawa ko yeeso rek wawa ok est ce que Sister Sophia aɗa wattanno hakkille e o TV amen biyeteɗo Fulɓe TV aɗa andi minen moom ko fi halpular o min gonani Fulɓe TV ɓe jaaha kala kumpaɗo kala artiste ko watta ko walla ko watta ga nder leydi Gambie nde ɓe yaha to chaîne Fulɓe TV ɓe yaha ga scène maɓɓe to ɓe lappa Fulɓe TV ɓe yiya toon ɓe waɗa abonné ɓe yiya kala ko dogara e nder Gambie kala artiste arɗo ɗo kadi ɓe anda honɗum o liggiga haala min kala paalaɗo hebde mani programme ji ni concert aji fi addama dulaji amen ɗi wano Banjul en ni a faami hono heɓirtama bon joom ƴettat contact ammo walla contact ménageur ammo eyyi ko ɗum wonno ɗum woni Sister Sophia te hande noon eɗen gandi ko artiste mo ganduɗa mo yimɓeɓe fof jiiɗi ɗo te hande kanko he yadde kawral Fulɓe Africa ɓe gaddimo nder fittuɗo programme ji ma ɗi poɗɗa hebde ɗo décembre ɗo programme mbiɗa andi 31 décembre no woodi walla goɗɗi e goɗɗi programme ji ɗi bom ɗo ha Guinée Bissau ɗo ha le 31 ko Guinée Bissau men natirtani eyyi 31 eyyi ko men natirtani Guinée Bissau le 20 ha le 31 mbaɗanta a cappella Fulɓe TV banda men to mbaɗana DJ freestyle ji télé international o Fulɓe TV ko télé meɗen waɗna men a cappella men kettoma leɓen pular meɗen o waramo pen cosanada meɗen o gorom leɓen pular meɗen o waramo pen cosanada meɗen o gorom mantor ko gonda ko leɓa ɗemgal mangal to mbawɗa wonde yo mantor leñol magol pullo piw ko pullo woni pullo Sénégal woni pullo Gambie Fulɓe Masina horo Fulɓe Niger congratulations ko ɗum wonno Sister Sophia o nani freestyle ji ɗi hande noon mboyɗo ardi e neɗɗo mo ganduɗa mo mbayrunomi yi te ko jooma talent ɗum woni Bala Moussa Hakou Maro te ko neɗɗo mo gananta min jaadi programme ji boyi te ko neɗɗo kormiɗo kam min DJ Taxi FM te hande noon min kawri nder fittu Mansa ɗo
kanko o sista makko ɗum woni sista Sophia o addimo ɗo ɗum non min kawrɗo Bala Moussa salminama yo on tontama on kala okay. Calminama on juurama on jiiɗama on yettama Fulɓe TV Bala Moussa yon jaam hiiri e moɗon haɗo mbawɗo wonde eɗon goniri ɗon e kala ndarowo kalanji o Fulɓe TV on wiyama jaam hiiri maɗa to gonɗa eɗon gonirɗa eyyi Bala Moussa aɗa andi ka neɗɗo jiɗaɗo nder wanno tundu tumanna he kantora te aɗa andi ko yimɓe yiɗɓima hoɗum joganɗa ɗumen vraiment tumanna e kantora mino jaraɓe mino yettaɓe mino ñaganoɓe jaam par ce que si neɗɗo yari ha yiɗima han ala ko mbawɗa e dow muɗum an kala sina jiiɗa ɗum no waɗima ni mbaɗa ɗum no hoole walla yo Allah waɗanɓe jaam kala gonɗo tumanna e kantora e wulli pi mino duwanoɓe jaam mino ñaganoɓe jaam min Bala Moussa eyyi hoɗum ɓeydanta hen e golle hakkude ma he sista Sophia ɓay aɗa andi min jiiɗi on ɗo wawde Sophia ko musidɗo am ko dendirawo am ko jaaji am kala par ce que kay ɓuurimi e duuɓi tu vois eyyi yo Allah waɗan ɗum jaam Allah waɗana enen piu jaam kala pullo yo waɗan ɗum jaam kala tagaɗo e ley nangue aduna yo Allah waɗan ɗum jaam ko ana ñagana jaam eyyi komo projet gonɗa ni o wattu ɗo di yeero miɗo e projet ji mbulɗi pit no gandirɗa kam ni ren ala ko yombi ala ko ɓuuɓi e sengo amin o wonaro sengo gamen to wonaro sengo jimen to kala ro jaruɗa yo minoro eyyi ɗum noon hande ɗo ɗo fiti ɗo kala mbawɗo kala gonɗo ɗo kala pullo garɗo ɗo kala mbawɗo ɗo wonde kala ɗo mbawɗa wonde si Allah waɗi wona wonde ma hiɗo ngo natima e nowru ar dara hombo woni Bala Moussa hanko hoɗum parɗa e hollude ɗo ɓay mine andi kulle ma no hanɗo ko jaygol di yeero hanko jaygol mawgol moranagol Allah billahi wallahi wa ta'ala ɗo kala goɗɗo wawi ɗo wonde hande no anani hiɗo goranno arɗo fitti ɗo hoɗum gaddanɗa wala ɗa adani en kesume goɗɗum kesi tiwa kesi goɗɗi kala ɗi hen wala kesi ɗi foof ɗimin gaddi ko hande ñartere ɗo fitti ɗo inchallahu rabbi haala minen kulle faya faya vraiment faya mboy ɗo mi accimo ɗo cuuɗi vraiment ko neɗɗo moƴƴo te ko a yi min Bala Moussa han gambi fof ala mo anda kam han ko Allah e faya vraiment miɗo duwano ɗum mi ñagano ɗum jaam tu vois mi nanino kadi o acci musique o non mbo accani musique ko gustuɗo rek seeɗa quoi eyyi anandi goɗɗo kala wattu kala affaire o watta ɗumante ɗo kam 2 minutes ko seeɗa rek ko seeɗa kono mbo ustu mbo accani taw eyyi thank you so much ko ɗum no Bala Moussa ha ko maro nde oɗon gandi ko neɗɗo am ko suka am te hande min kawri nder ɗo fittuɗo kanko e sista makko sista Sophia te wonani ka weltare mawde ɗum woni Fulɓe TV arde ɗo hawra e ɓe ɗiɗo te kadi DJ Hero yiɗide kamɓe maɓɓe wonani ka weltare mawde ɗum noon hokkuminen acapella seeɗa waɗanam télé o freestyle tane nde mi andu mbo wiya on mbaɗi ligge mon nde Fulɓe TV min nani darde mon nde Fulɓe TV oɗo ko jiɗɗo kam nde DJ Yero hoto jiɓɓe Fulɓe TV ɓe juuɗe mum nde hoto jiɓɓe Fulɓe TV ɓe golle mum nde min jeehi darde mon nde Fulɓe TV mananimo kelle ɗum wonno Bala Moussa o nani ko liɓe o waɗi o nani acapella ko waɗani minen ɗo Fulɓe TV naɓe eyyi ko min musidɗo mon DJ wonani ɗon ɗo mic ɗo ko Abdoulaye Mbalo wonani ɗon to sengo caméra to a yadde Aliou Diallo hande dama ɗen gonno nder fittu ɗo hande noon kala payiɗo jemma international yo yahto programme to sista Sophia adani en ko wuli jaw yadde Bala Moussa ha ko maro ɗum noon good night voilà bandira e Fulɓe hande noon min calmini on min lamɗo ko jaam tan gonɗon onon fansidi hande noon minen tawe ɗo e nder fittu yadude he kawral Fulɓe Africa ɗum woni Demba Salla promotion neɗɗo mo ganduɗa mbo tawa he dewgal ɓurgal mawde ngal he kawral Fulɓe Africa ɗum noon Demba a salminama a salminama anen a weltanama mi jarnimon on e Fulɓe TV e Kadiatou onon fof mboɗo mon salmina boss mon Kadiatou mi yetti kana Mbalo kanko ne woni first time o woni laabi ɗiɗi momin mbaɗa interview so hande en gari ɗo gandanɗama saare futti Fulɓe so nden noon ko weltare mawde en puɗɗima gandanɗama programme e fina tawa
eɗen gandi kawra fulɓe africa ɓooyi lulude e gandanɗama fina tawa so hande woni programme fitti fulɓe e gandanɗama décembre gandanɗama balɗe 6 décembre kawra fulɓe africa ne waɗa launching gandanɗama jomma jikke e gandanɗama sista safia hande goni ɗo gandanɗama argo wadgo on programme hande e kawra fulɓe africa hande nde heeɓi duuɓi 5 e ko nde sosako min jun min cosinde e kawra fulɓe africa e gila nde sosa noon yimɓe ɓe tinni he nder kawra fulɓe africa golle ɗe min mbatta ɗe saabu mbo ko jokkare enɗam min gimmani mboro jahawtirana si gandanɗama neɗɗo heeɓi mette min tegana ɗum min jaaha saabu hande kawra fulɓe africa mboron pecci goɗɓe ɓe jaahi sénégal toon to Maymouna Parumba goɗɓe ɓe toon hande ko toon ɓe jaahi ɓe kamɓene on mo waɗa programme Maymouna Parumba kanko no mo tinni e kawra fulɓe africa kala ko watte e nder kawra fulɓe africa programme so o wiyan min tan yo on tinnam so min tinni ɗum o ara on waddi hande min pecci goɗɓe ɓe jaahi sénégal goɗɓe ɓe gari programme o launching batteɗo ɗo kawral amen nga yalti he Gambia no bete sabu han mo andani kawra fulɓe africa ɗo dillere nde watta de on alani pelle ɗe fof ɗe gandi ɓe nana dillere ko min mbatta ko e festival eji ɗi min mbatta ɗi mboɗon jaada he jaliɓe amen mboɗon mbadda e jaliɓe amen e mboɗon gara wadde festival mawɗo toon to leydi amen to Bantan to Kersuley mo gandanɗama on jiyat toon asitaji mawɗi gandanɗama bandi mayquen mo nden Maymouna Parumba en sista Safia en foof abanma jaliɓe goɗɓe foof inchallah on festival ɓe garat ɗo ɓe gandanɗama liggotoɓe e laamu mawɓe ɓe kamɓene ɓe garat toon hondereɗo Hammad Coumba Gagne oppa Saloumou Dia Sare amen ɗo o Dia ministre of land kankone o arat inchallah kankone mo gandanɗama mbarodi mawdi wiide Mamma Diaby ko gandanɗama kanko wiide Baba Kamondo Adama Barrow kanko ne woni sister of the night inchallah Ousmane Ba gofono Makati o kanko kippi ɗo fof ndi leydi ɗo kanko ne woni Baba Hiro ko ñande hande Demba haala min jemma puɗɗo wadde ɗo hande e nder fittu sabu eɗen gandi ko jemma international jemma mo ganduɗa ko ɓoyanoɗo fadede te min jii kadi addi artiste mo ganduɗa artiste mawɗo in Sénégal haala min dalila fi on programme dalila o ko gandanɗama ko wadde launching e gandanɗama Dewma Jikke e gandanɗama Sista Safia ɓen kawra fulɓe africa noddide o wadgo on launching hande ñalande hande ɗo sare futti ɗo so nden noon hande en jiya ɗo dillere mawde hande sabu hande Dewma Jikke e Sista Safia on jiyat ɗo gaɓɓi ɗi on meeɗa yiide hande ko ɗum mbiɗa on mbimi noon hande Sista Safia no paari so hande on jiyat ɗo gaɓɓi Sista Safia arana gan fitti fulɓe ɓe mbiyat ɓe o hotta ko ɗo ɓe o wontani haala min sistaji e sister of the night brother of the night est ce que onon fulɓe kawra fulɓe africa oɗon nangi ɗum o hande o jema gonaɗo yes ɓe nangi Baba Hiro kanko ne o addi saku maaro e kanko ne o jarnama mi weltima no bede ɓe kalanani kam inde nde kono mi nani ɓe o addi saku maaro kanko ne ko ɓiɗɗo pullo e mbimi o waɗani hoore mum kala ɗo pulagu nodda sa waɗani pulagu rek ko hoore ma mbaɗanɗa so kanko ne o jarnama o weltama ɓe nangi ɗum est ce que aɗa wawi min haalande on ko saare honde woni ko saare ɗo o futti fulɓe ɗo o jiya ko nder galle makko gonɗa ɗo kanko jiiɗi suudi foof ko Europe o jooɗi kanko wi kala koɗo garoɗo yo jippo e ɗi cuuɗi Demba kadi min jii kadi rewɓe ɓe ganduɗa ɓe ballitima he golle tigi noon eyyi rewɓe ɓe mani kono miɗo manque yidude rewɓe ɓe ɓay miɗa andi kawra fulɓe africa jogui yimɓe ɓe ganduɗa wonɓe to Sandougou en a faami ɓen fof mi yiyani hande ɓe gari o jemma a teddinoɗaɗo hoɗum waɗi ɓe mbawa yettade ɗo hande ko waɗi ko mbimami noon mboɗon pecci Maymouna Parumba na heɓa programme mawɗo ɓe nulɗi kam programme o sa gambinnaɓe délégation min guitti min mbaɗi tege mbalnani Maymouna Parumba on programme makko mbatteɗo toon to Sénégal min guitti full délégation
ɓen ko ñamanari ɗo ha ñamanari e basse ɓen immi toon ɓe jaahi minen min gabbi ga ok hande kadi ko jemma e tan gonɗen saabu na andi an mom Demba Sall kala ko nanguɗa tawa yimɓe fota e belti a faami haala min ko hombo rôle gonɗa he nder capital plago Kawral Fulɓe Afrique min woni piyaro Kawral Fulɓe Afrique min sosi fedde nde ɗo e Afrique cosin minde ɗo Gambia ɗo min guinnidiri nde Kawral Fulɓe Afrique wona gambinnaɓe san ɗo ha Mali Guinée Bissau Tchad Ghana Sierra Leone Sénégal fof na tawa nder Kawral Fulɓe Afrique kala ɗo tunduɗo woni mboɗon ɗon jogui mo gandanɗama hoorejo Kawral Fulɓe Afrique Guinée Bissau mboɗon jogui ko hoorejo Sénégal mboɗon jogui hoorejo Tambacounda mboɗon toon jogui Mali ne mboɗon toon jogui Ousmane Bari en ɓen goni toon Mali kamɓe hande ɓe dara o programme Kawral Fulɓe Afrique kamɓe ɓe paala minen ɓe gimmoɗo ɓe jaa ha Mali waɗede o sifa programme ji batteɗi to ok hono mbaɗata ɓe artisaɓe Fuladu ɓe ganduɗa because addino ndongo en different artist hono mbawɗa feere ha koccuɗa oɗo men artist Sister Sophia Sister Sophia ko gandanɗama Aissa Jidde waɗi feere ha gandu Sister Sophia saabu mi addi ɗum kankone toon to gandanɗama yeeso Farafeñe mi waɗani ɗum toon programme saabu jaliɓe fof min pondidirmi Gambie o Sénégal o Mauritanie o fof pondidirmi sima tan arsuke ma mo he am waddugo ma e programme e mbaɗat programme saabu ɗo ha gandanɗama no wiyete Guinée Bissau waɗi gandanɗama ɓe kam toon paala jaliɓe gonɓe toon ɓe mbi yomi waddi he maɓe programme ɓenne mi meeɗat ɓe addude Gambia gandanɗama hono wiyete kajja menda kajjel Diaw kankone mo faala mi waddana ɗum programme ngoro he majum e gandanɗama hono wiyete forñel leñol kankone mboro waddi e makko jokko mboron kalda no min mbaɗiranmomi ɗo programme kankone Gambie ɗo so Allah e Sister moƴɗa Sister Aissa Djidja wattindi kam Sister Safia gila mboro mbaɗi jokko jaliɓe kewɓe noon mboro waddi e kala jali mon yiiɗa mboro jogui ndomba mum kala est ce que aɗo heɓa hen caɗele ɗe gandata hakkude ma e mabɓe walla ɓe gandanama hen ɗumani Iso Asa wonni voilà Sister Sophia en jiiɗo aɗa ɗo wonde piyaro menen ɗum woni Demba Sall so hande noon o addima ɗo inside fittu mansa ɗo e programme mo ganda programme mawɗo mo mbatta ɗo hoɗum joganiɗa Demba Sall hande ko mbaɗanɗa o jemma ɗo Demba mom hande sona mi weltinambo par ce que kombo daraniɗo leñol ngol dal wona Gambie wona Sénégal ko leñol ngol fof ko ɗum no waɗi ha ɓe mbi fedde maɓɓe nde Kawral Fulɓe Africa ko Africa fof ɓe darani ɗo mom ko weltare mawde ha ɗo kay ko noon tan min hande mom min paala mo weltinde min paalaka mo hersinde parce que min ɓooyi abbodir depuis rowane minen abbodira depuis rowane mo falami ara ga mo wattindiri kam e tipse ndongo ɗum woni Allah hawrinani hano hikka ɗo ni ɗum noon hande mi falaka mo hersinde si Allah jaaɓi way ok hande Sophia kono mbiɗa ni ɗum ko yettere Allah Demba mum wala frontiére nder Fuladu ɗo hande noon a ari ɗo makko ɗo a faami te yimɓe makko ɓe staff ji makko ɗi jaɓɓimama no bete eyyi so hoɗum mbawta halande Demba fi golle makko ɗe kankadi bon ko mbiyatmi tan ya Allah nawru yeeso golle makko ɗe e kada wonomare cayɗe no ɓeydu ɓe nanggande par ce que ko ɓe bakkilaniɓe aduna o ɓe bakkilani aduna o buy wona seeɗa ɗum noon no ɓe nanganɓe si ɓe nangannoɓe tan no ɓe ɓeydu nangude par ce que ko ɓe battani ɗo ko ɗum ko ɓamtare leñol ko ɓe ɓamtinani leñol maɓɓe ngo leñol ngol ɓe ɓamtintanin quoi ɓe kaɗani ngala hay frontiére dal ɗo kay mom komin ñagororan ya Allah nawru yeeso Kawral Fulɓe Africa kamɓe fof e Demba on kadi ya Allah accumo ɗo ha ɓoya juura okoramo duuɓi juɗɗi e battane moƴƴe ya ko ɗum
First of all, calmina alkalo o. En calmina imam kankone o salminama. En calmini gandandama Samba Diawo. En gandandama jatigaji amen ɗi woɗo debbo jooɗiɗo moɗo kanko ɗo salminama. En salmini gandandama Joma Dikke Sister Safia ɓe calminama ɓe bettanama ko minen goni Kawral Fulɓe Africa darani gandandama Pulago hawɓe ndinɗo ɓiɓɓe fulɓe ɓe gona nene goto baba goto wona ɓiɗɗo ngallunke wona ɓiɓɓe Tukulor wona ɓiɗɗo Fuuta pullo fof ko pullo enen fof ko mbimi mbiten nden noon ko minen goni Kawral Fulɓe Africa immani gandandama ɓiɓɓe fulɓe fof ɓe gona nene goto baba goto nden noon salminima mi weltanima mana bede kala garɗo ɗo gila mawɗo fof suka fof weltima no bede mi salmini mawɓe saare ɓe fof mi jarnima ɓe mi weltanima ɓe no bede onon gonɓe programme mi salminimo mi weltima no bede e ndenden enen ɓiɓɓe fulɓe mbami haalana mon seeɗa ko hoɗum woni Kawral Fulɓe Africa ko hoɗum Kawral Fulɓe Africa traɗi e nder Afrique so nani noon Fulɓe Africa Kawral
kawra fulɓe afrique wona afrique ɗo gambia tan afrique fof ɗo ha mali guine bisaw fof ɓe toon soɓe hen tawa so nden noon hikka en gari wadde ɗum ɗo e futti fulɓe e inchallah ɓe jogui arkala moɗo ñagara siko ɗum waɗa ɗo en paranto ɗum ko caggi ɗum kam woni fosta o woni fuɗɗoɗe nde min jangi hen ko heewi no e ga ɗuman ɗo waɗi hen ga nden noon on jarama mi weltima no beɗen min woni piyaɗo kawno fulɓe afrique o mi jarnimon mono beɗen mi weltima no beɗen kawno fulɓe afrique ko immani gandannama ɓiɓɓe fulɓe hande ɓe nanani pular ɓe nanani ko gandannama ɗemgal mum ngal a yiyat ɓiɓɓe pullo hande mbiya komi ɓiɓɓe pullo kana nanani pular fo ɗum waɗi bama halananima pular nenama halananima pular momo haalana leƴƴi boɗɗi en poti accitde on hakkille ɓe ɓiɓɓe ɓen ɓe jangguinen ɓe pular ɓe jangga pular kawra fulɓe afrique ko on immani woni agenda kawra fulɓe afrique mboɗon paala darnude école aji hal pular ɓe fulɓe jangga ɗon ɗemgal mum ngal taɓe yeeƴita ɗemgal ngal gandanɗama agenda kawra fulɓe afrique umminte o woni gondanɗama woni télé fulɓe en yii enen ɓiɓɓe fulɓe ɓe ngala télé fulɓe woni waɗi ɗum saabu enen fulɓe ɗe eɗen jangi eɗen paami en jogii jawdi kono en ngarani télé fulɓe taw saabu pullo so heeɓi ɗon mette makko ɗon jawda yaade kala mette maɗa kala caɗele maɗa kono en ngarani télé fulɓe kawra fulɓe afrique noon ngam faala darnade on haɗa ɓiɓɓe fulɓe heɓiri télé sa heeɓi mette ngara kala mette maɗa sa heeɓi caɗele ngara kalaɗo caɗele maɗa so kawra fulɓe ko afrique on woni agenda mum kala faalaɗo nattude kawra fulɓe afrique oɗon jogii ko gandanɗama groupe whatsapp ɗo ha mali téléphone guine bisaw téléphone fof min jewtata affaire pulaɓe fina tawa saabu en jii hakkudole ɗon kolɓe ɓe ganduɗa fina tawa o joni ɓe joɗiɗi cosan o goɗɓe sa lammima ɓeɗo cosan ko heewi ɓe goɗɓe mbawta famde saabu fina tawa o majji cosan men o majji joni sabu joni a yiyat on time mawɓe foɗɓe no gandannama cosaneji maɓɓe ɗi ɓe mbaɗannoɗi e joni sukaɓe joni ɓe ɓe gacci cosan o fen sabu hande sa dartini hande sukaɓe enen goɗɗe koɓe muusa leydi ndi mbatta goɗɓe naw wonno ko gandannama tubaji rewɓe ɓe e yitani on mawɓe foɗɓe ɗum mbaɗa waɗen feere mi jogui men gandannama ko mawɓe foɗɓe mbaɗannoɓe cosan waɗen ɗum nden noon ko on mbawmi haalande ɓiɓɓe fulɓe ɓiɓɓe fulɓe noon ko woni caɗal ɓiɓɓe fulɓe woni hawrugo ɓe mbiya en kawratan en poti hawrude noon woni neno goto baba goto sabu en jii leƴƴi goɗɗi ɗi nangotere kono enen fulɓe en nangotirani a nana gandanɗa ɓiɓɓe pullo no haɓe mbafuɗo ɓiɓɓe pullo no waɗa o mbiya e anduno ɗum anduno mba o heɓa on a walla andi ɗum kono a wiyat mi andi ɗum mba o heɓa o enen fulɓe ɗen poti accude on nangotere nono neno goto baba goto woni temmi ko kalan woni nden noon oɗon ngara waɗde festival mawɗo cosan on ko fina tawa toon ɗo bandan to kersule balɗe ɗiɗi cosan o watta toon ɗo bandan to kersule gandanɗama festival mawɗo yimɓe lamɓe ɓe hen ngara ɓe tawe hen on festival mbatteɗo toon kala mawɗo yaade on festival on wiyama bisimilla toon to gandanɗama bandan to kersule toon to leydi kawri o passalo inchallahu rabbi nden noon kala mo gandanɗama aɗa wawi waɗde cosan a wiyama bisimilla to gare toon on cosan mbatteɗo toon nden noon mi salmini mum haala ka hewta ɗo ɓe gara waɗde fuɗɗade programme e ɗoma jikki en arsaji joni ɗo si safienɓe ɗo e goɗɓe joguiɗen hiiromo nden o noon temnomi ko haalmi seeɗa mi
ɓeyɗita hen seeɗa ɗo gandandama mi salmini ɗo ha diaspora naɓe gonɓe ɗo Kawra Fulɓe Africa mi salmini président Kawra Fulɓe Africa o vice président o mi salmini ɗum kamɓe nde mi salmini ɓe foof mi salmini organise aji ɗi foof garɓe ɓe ɗo hande wasunnaɓe mi salminiɓe gandandama jamalinnaɓe mi salminiɓe boustawnaɓe mi salminiɓe kamɓe nde kala gonɗo ɗo foof mi salminiɓe Sisa Safiya a salminama annene ɗa immori ɗo ha to leydi Sénégal min beltima no fete nden nden wassalam